ñalande yewtere Samba Amadou Bocar wontiɗo wonno e Diagne Demba Malal Demba bisimilla mi wiima de neɗɗo yiɗata ko anda jaati Allah hono ngeloba sewo kolle Moussa Tall yaɓa jaaruje naaɗo fulla biyeteɗo Jamil Sirgere o wima o dañi weltare ñalande ba o wi 500 francs kay toon temedere yo yewtere pulago wonande he hono jaalo tokara jaalo jamajo gorko mo jommiɗani jamanu kayna ko urulo mo nayi jiɗi gawri añaani o wurulo joom ñale wuunawe 10 000 francs kay toon ujunnaji ɗiɗi ɓoggol o wima 500 francs omo weltina debbo jaalalo ɓi jindini moɗi siranɗi o debbo pullo biɗeɗo hawa jindini moodi jalalo ba a weltinama gonɗene belamu ba Aissatou Ba on woni Siro Bocar Gourmo Penda Ndungu debbo urulo wima Samba 500 francs kay tol temedere ba Mariama urulo rewɓe fulɓe darɓe ñimore aduna daɗi ayiba aduna daɗi gacci aduna debbo urulo wima Samba belol makko sirtima 500 francs kay tol temedere ba Halimatu Ba debbo pulla mo bonani mbaɗi ma yande ƴam nuflade hakkude sikkoɓe o wima 500 francs Samba Amadou Bocar hono Aissatou Tokara Aissatou on woni jeewo galle o jeewo Alhaji Bocar Gourmo Penda Ndungu o wima 500 francs Samba Amadou Bocar Fati Aminata Ba Haminata Ba on woni Haminata Ali Diagne Penda Ndungu jeewo bannum gorko o wima Samba 500 francs o weltima katel fulago Samba Amadou Bocar Fati ko ala welani ko weli tumata kori kadi giɗade ba Fatimata ba Fatimata Ba beltoɗa a weltinama aduna ko saha Samba Amadou Bocar barka Allah wallahi ha mi wari Fatimata Jami Diagne Penda Ndungu cippowo urul belɗo yiida hakkude rewɓe urulɓe debbo pullo mo solani holani olani olwani debbo pullo jannguɗo jaaruɗo jaɓaɗo gollonowo jomiraɗo subhanallahu taala debbo urulo mo seytane ƴoññani ba beltoɗa ɓi Jami Diagne Ali Diagne golle ceerdi yimɓe Diagne Demba Malal Demba bisimilla Samba eɗen beltina hen hono yoɓayɓe men ɓe ay hono Fatimata Alhaji Bocar Gourmo Penda Ndungu kaba ko e Aminata Aliou Bocar Gourmo Penda Ndungu e Aminata Tidiane sippoɓe urulɓe ɓe jasani ɓe e Mariama Aliou sippoɓe urul taniraɓe Bocar Gourmo Penda taniraɓe Jami Diagne Penda e en Ali beltini hen yoɓayɓe meɗen ɓe en beltiniɓe no fewi no Samba waɗa Allah waɗi ko haali ñalande lay hoddu haala ko ala welani hono Ba Dieynaba Ba jeewo galle o Samba jeewo jammo jeewo Bocar Gourmo Penda debbo pullo mo wiyani fele jee felde jee rokkam ma ñablam majji mawno chiftorde mo ñama mairie o wima 500 francs Samba Amadou Bocar kayitol temedere o golle mbawka hono so ami Badajo debbo Badajo mo mam habra garde dembo godal ñande bagadala on woni jomaji Bocar Gourmo Penda mbi konni buubu jawdi dembo wali debbo Badajo wima Samba 500 francs kayitol temedere ko beltimo ay golle mbawka dongonajo ɓi Alhaji Thiane Samba o jiide afo bidere guelaji Alhaji Thiane Samba dongonajo dokkunoɗo en ɗiɗi ala sara Allah goto no weeɓe haala kono weeɓani e wallahi ko waɗani haaletake ɓi Alhaji Thiane Samba debbo dongonajo mo bonani mbadi mayani ƴiƴam Seydi Diallo albarka mbiya 500 francs kayitol temedere debbo dongonajo mo jasani barka ñande wunawi Bocar Gourmo Penda Ndungu omo weltino joom galle makko hono Ba Issa Gourmo Penda ayi Samba Amadou Bocar Fati Diagne Demba Malal Demba so timo wawi yo wat noon mbiɗen
ɗo woni pulagu sare bamol wali sare bamol kodduwar bamol gondo ala boroɗo wodani kado o ala daw ala bonowo jikkal hono aynaɓe birom Samba Diawo worɓe jaw dalle e birama so kayma jawɓe mbaɗe mbattoɓe mbaldade ñamade hono aynaɓe Diallo Mambe Diallo aynaɓe Dialli jeeri tuwali walo jamere dewal sabalama Samba Yero jam en beltini fulɓe reneɓe e kaset pulago aynaɓe Aliou Konding Boubou Diawli Demba e worɓe waɗaɓe beltoɗe ko yewtere pulagu sare bamol wal be jam tagi hakkude gaynako e cippowo ba Mamoudou Dono Kase giɗo beltoɗa ɗi modi sanu so o woni so Mariama Modi Sanu Jeewo Mahamadou Mabel Penda yalken suuna Binta Malede ɗo tawmi pullo biɗeɗo Bakary ɓi Mahamadou Mabel Penda ɓi Salum Obi Penda gorko pullo jam ñale bawru baba jamma jer ket suuna Binta Malede so Mariama Modi Sanu baɗat wima Samba Pierre 5 safra e dow inde teddugal pulagu sare bamol kappo wona gaynako wona cippo hay goto Samba so neɗɗo wawi yo wat ba Amadou Bamba ba Abbas Bamba Pate Ceke ba Saliou Bouse so Isaka Duwaso Dimajo Dima Kardo so beltoɗa aduna ko sa ñalande so Dieynaba Babo Modi Sanu Badajo cippo Badajo wima 5 safra Samba Kajol temedere ñalande o woni ba Fatou Oumar Dali debbo kodorol najo mo wiyani fele je o woni jombaji ngay cekeji wuro yoba ñande Barcelona Carrefour ba debbo kodorol yo wima 5 safra Samba Amadou Bocar Pat Jawel Togara Jawel o wima 5 safra Samba Amadou Bocar Pat Dakar ñande Madina ñana juma wonno Diallo Jawel ba Sour ba Ousmane wallahi barke wontiɗo wonno Kañaga e Samba Amadou Bocar Paate jañe Demba Malal Demba ko ɗon mbaynodirten e gorko Wurulombo wona wala kana wona mbaba hade en waynodirde gorko Pullo mbo wona wala kana wona mbaba fedde o kono baylo Gurmo Penda Ndungu ba watta ko so wuro mawɗo e ladde Pullo mbo wona giɗo hikka gañomo wuuri e Urulo miɗen mbimade ya welta e banda he no fewi ɗum wona seeɗa bari jaalo kafu faring bari barinajo ko heddinaki aynaɓe barinaɓe o e Samba Amadou jaje Demba Malal Demba mi wima e nder lahal uul so neɗɗo jooɗima yiyaka so yimima hay barka a nani fiya baɗaji biɗeɗo so babali ɓi yero aji nene sare yero aji wonno Samba jaje Demba aduna e dende ala kañel o so kawyel Oumar taniragel gayo ha Aliou Bocar Gurmo Penda Ndungu an wi yimɓe sehlaɓe rendaɓe gurdam Europe kodolonnajo bideɗo Djibi ɓi Daba Sebo ñande Sinthiou Konko aynaɓe ɗon tawɗen Seeku ɓi Bakary Cheikh wallahi barke Allah pullo joom bâtiment e najo mo heddinaki aynaɓe kojolal Aliou Bocar Gurmo Penda baɗajo taniraɓe sirandu yelle dado on woni Bouba ɓi Samba Dembo Gueliyande sirandu yelle dado gorko baɗajo mo badduno victoire mawɗi hakkude Europe e Afrique koram ɓi Samba Demba Yande e Diaje Demba Yande e Pate Demba Yande e Cissé Demba Yande wallahi barke Allah Samba Amadou Bocar Paate
kori kadi giɗaɗe basal moƴƴani kori wona Allah ne kala neɗɗo gol dow wel fittade Diagne Demba Malal Demba bisimilla eɗen mbiya Ali Diagne yo welte bande heedi daneri eɗen beltina hen kadi suddiɓe makko ɓe o yawodirani hay saaha Allah goto ɓe eɗen beltina hen hono debbo urulo mo dewgal mo waɗinano ko mbaɗen tan yewtan ɗo urulo biyeteɗo takko mari tenen banna ayi o jiide Fatou Mari tenen banna albarka debbo urulo uku urulo dokkunoɗo mi gaari bawol baba jali pulagu koreja wonno e Samba ko an wi hono Kadiatou Abdourahmane tañiragel Misra a wiyama ya welto tan ɓabdu Misra e Sadio Misra a wiyama de ya welto Dialalo an wi ba Diagne Ali Diagne wallahi barke gorko pullo ko jontaɗo guila yontaɓe kewani dokkunoɗo mi ɗo ñawe bawol ɗo waɗi so batu fulɓe bati pullo no tawe ombo tawe so batu seerenɓe bati omo jogui pullo o ne tawe so batu laamu dawi Samba pullo o ne sakata o tawaka Samba ɗum yo barke sabata ɗum yo gueɗal Diagne Demba Malal Demba danejo mbi Diagne Penda e Gourmo ba beltoɗo ala jami gaynako e Babacar Gourmo Penda daneri kiɗo an e miñiraɓe rendaɓe gurdam aduna ɓe koye mbayni ko koye saare mbamol waali delam diaji e rewɓe fulɓe raneɓe ɓe e hoddiɓe kadi ɓen koddani koddigal cofgal ɓe wona gaynako wona cippowo ɗo ha saare bala aynaɓe dama suudu hande e kamalanaji banduru fari ko dendaɗo gurdam aduna to e leyɗele Europe pullo ba banduru fari toɓo ba ñande wuuro barka ɗon tawɗen garaji biɗeɗo ba yero ñako ɓi bengue jobbo banna e tenen banna e saggule banna e buya banna e yume banna e jobbo banna Bourayma bengue jobbo Samba ine wawi bando nanoɗo ha ndemu aynaɓe to aynaɓe Demba Koli wali tema nanen wallahi barke Allah to dama suudu Gammo Malal gonga daniri dabbo mo raɓɓiɗani haqqille albarka hanki tan daso woɗɗani hande gomaɗi ɓortoɗo gomaɗi dokkirowo goloji ba albarka hanki tan woɗɗani hande ba baɗaji biɗeɗo ngay ciidi paate jaati e Camara ha nden camaranajo Ousmane Ali Bamba Bari e bayni koye Diagne Ousmane Ali Bamba Bari barinke baggo dande o weltinama woni Ousmane Ali Bamba e joom suudu muɗum ñalande Fatou kono Fatou togara Fatou hay Samba o ala welani e mawni ko hono Bari Amadou Bari to e or leyɗele raneɓe hono Diallo Komel Diallo Diagne Demba Malal gonga ko sehil ko guiɗo ko dendaɗo gurdam aduna Samba ni woni wurde on gorko pullo en mbide muɗum hande kadi ɗo albarka e nder saare bamol wali delam Diagne nan eɗen beltina pullo e bande he gonga Allah Ismaila Laji pullo ba ka sehil ka guiɗo a yejjitake e bande hedde a wiyama ya welto urulo ba wallahi daw ko hani Samba e mbaydi ko hen gonɗen ɗo e pulagu saare bamol wali delam caji urulo ba Younusa Salif Kanko pullo on ne jooɗino tawtara bande o aduna ko ñalade Samba jaati wallahi bambaɗo heddi ko mbaynodira e worɓe wurulɓe ɓe wonno ko ñalade cendi yimɓe so wona ɗum ko wonno kon heddi albarka aynaɓe wurul Bamba ñina golle ɗe ko ni mayi nan ñalande yewtere Samba Amadou Bocar wontiɗo wonno e Diagne Demba Malal Demba bisimilla mi wiima de neɗɗo yiɗata ko anda jaati Allah
hono ngeloba sew kolle musala tali ba jaaru jenaado fulla bietele jami sirgere o wi ma o dañi weltare ñalande ba o wi 500 francs kay to temedere e yewtere fula ko wonande he hono jaalo tokara jaalo jamaade gorko mo jommidani jamanu gayna ko urulo mo nayi jidi gawri añaani o urulo jomñale wunawe 10000 francs kay tol ujunnaaji ɗiɗi mo gol o wi ma 500 francs o mo weltina debbo jaalalo ɓi jindini moodi sirandi o debbo pullo biɗeɗo hawa jindini moodi jaalalo ba a weltinama gonɗene belamu ba aissatou ba on woni siro bocar gourmo pene ndum debbo urulo wima samba 500 francs ka jol temedere ba mariama urulo rewɓe fulɓe darɓe ñimore aduna daɗi aribaji ɗum daɗi gacci aduna debbo urulo wima samba belol makko sirtima 500 francs ka jol temedere ba halimatu ba debbo pulla mo bonani mbaɗi ma yande ƴam nuflande hakkude simboɓe o wima 500 francs samba bocar hono aissatou tokara aissatou on woni jeewo galle o jeewo alhaji bocar gourmo pena ɗum o wima 500 francs samba amadou bocar fati aminata bari aminata ba haminata ba on woni haminata aali jaaji pena ɗum jeewo bannum gorko o wima samba 500 francs o weltima e katel ɗulago samba amadou bocar fati ko ala welani ko weli tumata kori kadi giɗade ba fatimata ba fatimata ba beltoɗa a weltinama aduna ko saha samamata ko ay barke Allah wallahi ha mi wari fatimata jami jaaje pennan ndungu cippowo urul belɗo yiida hakkude rewɓe urulɓe debbo pullo mo solani holani olani olwani debbo pullo jannguɗo jaaruɗo jaɓaɗo gollonowo jomiraɗo subhanallahu taala debbo urulo mo seytane ƴoññani ba beltoɗa ɓi jami jaaji e haali jaaji golle ceerni yimɓe jeyɗude mo malal dembo bisimilla sa eɗen beltina hen hono yoɓayɓe men ɓe ay hono fatimata alhaji bocar gourmo penda ndungu kaba ko e aminata aliou bocar gourmo penda ndungu e aminata tidiane sippoɓe urulɓe ɓe jasani ɓe e mariama aliou